mbiɗen Aissata Bayaya jibina ko ñande nogas e lewru juɓo ko mbiyetee hitande ujunere e temedde jenayi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ko seddem e nder falde mbuɗe diwan gogol waddere muɗum lesre ko école 8 min to gonmi to no woɗɗi yo abbitki e nder ɗum ɗon o waddani muɗum caggal lewru baccalauréat ko to rewi Côte d'Ivoire ujunaji ɗiɗi e jeenayi ha tati ɗo ɗo gonɗen ko kam woni gardiɗo dowrowo safrirde yumma e ɓiɗɗo woni centre hospitalier mais e enfant bandiraɓe ɗum ɗo ko seeɗa e gurdam e piilaɗo leppol teddungal hono docteur Aissata Bayaya ɗum noon bandiraɓe kelle mon toon sikki ala docteur emin cohnuma ɗo wondude Sow Mariame Alassane kelle mon ɗo bandiraɓe kelle mon ɗo kelle mon fof bandiraɓe